hono no wowri ni e kala hitande Alassane Diallo maire commune mo Kusan walliti fodde poye temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi tawa ko famarɓe doole taweteɓe e commune o ballal ngal ko maaro e sukara ngal ngu tolnima e million ngaji 4 e kalis CFA artiri en ɗo hikkane ko wowno ko hokkirde sukara korka e seeɗa maaro yimɓe handumi hen fof ne kandi hen kono yimɓe famarɓe doole ɓe en mbiyama lewru korka lewru yurmade noon wadde hen moƴƴere ene moƴƴi commune o e inde commune o e inde 46 conseillers fof mbimi hande ɓe ar ɓe kokke sukara korka e maaro seeɗa ngal ballal noon ari e saaha mum ko ɗum saabi dañɓe hen ɓe beltima no feewi ɗum ɗo yo yaaru yeeso saabu ko ɓuural tan e ɓamtare lewru korka ndu to arti hande ɗo ndi yeehi ndi arani hande yimɓe fof ene manka caɗele fof kadi ne gardi ɗum ɗo kadi so ari ko ballal no feewi cana mi weltima Allah jarama o jarama min beltanimamo kanko maire Alassane e commune o foof min beltima Allah nenal mum min beltanimaɓe kanko maire o yafnima ɓesguji ɗi nde tawno o yiɗino wadde ko ɓuuri ɗo kono commune Kusan ala ngaalu no feewi ɓe ganda noon commune o mawnani ala ngaalu kewɗo kono ko Allah hokki men ko min gaddi ɗum hessitinde kadi guidgol hakkude men e mabɓe wallide kadi famarɓe doole ɓe rawane en mbaɗin ɗum hikkane en batti dottirgol ɗen balle noon wonno ko ñande mawde woni aljuma 5 lewru ndu to mairie commune Kusan ɗo e Goudiri taw ko e tawtoregol yoga e hilifaɓe commune o